alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moon roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte huccide e moon kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccide e moon e oɗo subaka alhamisa hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof hawɗo mborosa o holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon subaka fof addande on ko ɓuuri tengtude e jayndeli meɗen oɗo subaka alhamisa hannde ene jeeya hen ko ɓuuri tengtude e oɗo subaka alhamis woni tan ko ganduɗa ko kañum woni projet de loi mo assemblée nationale sali ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete hannde heewi e nder journoji kono kadi banggal yette sport woni coftal ɓalli nani e nder jayndeli ɗi ma yiye e goɗɗum ko ganduɗa nani nder jayndeli oɗo subaka ma en gar hen joni en batta sona uddidde e jaynde las noon ari tan e ko ganduɗa woni natal Aliou Cissé woni tan gardiɗo ɓe ganduɗa kamɓe woni baroɗe leydi meɗen Sénégal kanko Aliou Cissé noon e wiide jaynde nde tan ko kan mo ganduɗa no fuɗɗori ni oɗo saaha fuɗɗori koye dille walla mbiyen rafiji ganduɗa ene heewi hen ha tengte oɗo Covid-19 ɓe ganduɗa waɗama testé hewɓe dañi ɗum goɗɗum ɗum woni tan koyngal ngal gardiɗo leydi ndi nanggani faade oɗo Matar Ba kanko Matar Ba noon caggal nde ganduɗa toon to diwan mo Fatick to aɓe mbaɗanno toon inauguré uddidde juma toon ɗum ɗon noon kanko gardiɗo leydi ndi o tawtoranomo ɗum ɓe garti eko sala ɗo e assemblée nationale mo leydi meɗen ɓe mbi tan ko majorité parlementaire o woni sardiyankoɓe salima ko fayi e tan riwtude walla mbiyen wadde criminalisé bangue debbati gorkati ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha joni jayde enquête kañum loski fani e ngal ɗon banggal wiide tan oɗo projet de loi kay fawama tan laaɓi e dande ɗum noon woni tan warama no nanirani woni tan bureau mo assemblée nationale kamɓe noon ɓe caali ko wiide ɗum ɗo wotatake hay lawol gotol ko faabe nga goomu wiyetengu Sam Jikkoyi kamɓe ɓe daari tan ɓe mbi ko wayni kay ine foti salede e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon oɗo projet de loi tan diwtowo banggue debbati gorkati leydi meɗen fonno ko wotede no hannirta ni ɓe gaari kadi e konngoli SAEMS wiide tan andaka beele ko grippe mana mabɓo walla coronavirus kono tan ne foti dañde ɗum fo waɗe oɗo saaha testé ha ande ko wondi ko woni jayde Les Échos kañum arti tan ha joni e ande Sam Jikkoyi hen jayde Les Échos arti wiide tan kamɓe oɗo saaha aɓene gonde tikkere moɓe ɓerde gulde kanko Aliou Souaré noon e Mame Makhtar Gueye oɗo saaha ɓe darima tan wiide ko waɗa ko fawaka haylal gotol saabu oɗo projet de loi ne fonno ɓennude toon to assemblée nationale to woote saabu ko ɓuural wonata e leydi ndi ɓe mbi e yimɓe sappo ɓe ganduɗa ko sardiyankoɓe wonnoɓe oɗon bureau ko goto tan woni Cheikh Bara Dolly Mbacké kanko woni jaaɗuɗoy oɗon projet de loi heddiɓe fo mbi ko wayni paranama e nder leydi meɗen ha paari goɗɗum ko parananoka kay woni hakkude ITOC e tan ɓe ganduɗa kamɓe goni Sénélec oɗo saaha noon compte uji Sénélec ko udda ha saabi ɓe mbawa yaltinde mbuɗu e compte uji mabɓe ɓe mbi noon wonno ganduɗa so galle liggorɗo o so yarano noon tan ma wot ko muuse banggal mabɓe kono noon aɓe jetta Allah ha ɓe gondi ɓe faamiɓe e ngal ɗon banggal kono noon compte ji mabɓe kamɓe saaha foof eɓe jaltintuno million ji ɗi ganduɗa ɓe pananno ɗum e oɗon galle liggorɗe kono noon ɓe pamani no yaari ni ɗum noon ko janggo ɓe poti huccidde e ñawowo kamɓe ɗiɗo galle liggorɗe ɗiɗi kañum RTS noon faade tan e match uji poɗɗi dañde ɗi caggal nde ganduɗa ko kamɓe dañi exclusivité gam hollirde match uji ɗi noon ɓe totti ko fayi tan e banggal organisation ɓe ganduɗa kamɓe goni SD consulting wiide tan ɓe gañata ko hewɓe nattude hen gam tan wadde piraté match uji ɗi walla hollirde ɗum tawa rewane lawol
omicron e nder leydi meɗen Sénégal ujunnaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi kawuji ganduɗa hollitama e lewru wotoru doy dañi ɗo e nder leydi meɗen. Ɓe mbi tan ko tolne ujunnaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capantati e jeeɗiɗi woni temedere ƴettuɗa foof temedere ƴettuɗa foof capanɗe jeetati ɗe e ɗiɗi piccal capanɗe joyi e joyi koko ganduɗa yete ko hakkude tan alarba 29 ɓe ɗum ko ganduɗa kañum woni 5 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e 22 nde gonɗen ndu ko ɗin nden ƴewtinda e nder leydi meɗen ene hollite tan rafi o eno yawiri natde e nder leydi ndi. Collectif o mo ganduɗa kamɓe goni mo collectif mo Wakhinane Nimzat darinoɓe tan gam yiyete wonde niɓɓiru kamɓe noon mairie o baɗono Racine Talla gardiɗo mairie o toon oɗo saaha e tan biyeteɗo Habib Niang mataw ɓe nangui hen koyɗe mabɓe ha aɓene lawol yitude lawol oɗo saaha walla yitude ummade e niɓɓuru ɓe gonno mon ndi kadi Mamatar Gueye e tikkere ganda dañi ɗum Lion ji noon walla mbiyen kamɓe ɓarode leydi meɗen 29 tan woni bo ganda jeehi toon to Bafoussam wonɓe ganda noon nani paade oɗo saaha toon yete saabi ɗum noon ko coronavirus ɗum koye jayde Vox Populi jiiɗon ɗum. Caggal ɗum garene jayde l'observateur mon jii tan ɗum ko ganduɗa ko kañum woni natal gardiɗo leydi ndi kañum noon ko hollidde tan oɗo saaha coronavirus e wiide jayde l'observateur nani dartina fuɗɗi dartinde leydi ndi e banggueji ɗi kala ɗum ɗon noon ɓe mbi tan absence de mesure woni kala ko ganduɗa ene foti ƴettede fawe hen oɗo saaha ƴewtidama ɗiɗon yette mesure aji ƴettaka te ɗum ɗon ene faaɗe e oɗo rafi coronavirus. Ɗum noon ɓe wiya tan ɓe kuuli yupp arta e banggal gartam ha yanta hen saabu rafi woni heewi e nder leydi ni hewde ɗum e nder leydi ndi ni saabi ha kamɓe ɓeɗo joueureɓe hewɓe ɓe keɓani yaade toon to Bafoussam to diwan mo Cameroun yeehi tan ko ɓeɓe ko joueureɓe yaaɓe ɓe nde mbawi limtede joueureɓe Gambie noon ko 16 tan jeehi ɗum ɗon ne ene anda ko mankede walla ŋakkere mawde e banggal mabɓe kamɓe gambinaɓe ɓeɗon kamɓe Maroc noon ɓe mbi tan ko kamɓe aɓena cuuɗe caggal gaboneji ɗi aɓe mbi kamɓe oɗo saaha aɓene ƴewto beelem ni aɓe jaaha maɓe jaa Bafoussam walla ɓe jahata saabi ɗum noon ko rafi o no way sarade e nder aduna woni oɗo saaha. Kanko Modou Diagne Fada konngudi makko ma tawe e jayde l'observateur e wiide makko tan kanko Modou Diagne Fada wiyede kamɓe laamu ngu ko joganiɓe koppareje oɗo galle liggorɗo mo Sonacos ko konngudi tan beeyoje hendu ɗum woni konngudi makko kanko Modou Diagne Fada ko ɗum ma tawe hen woni oɗo ɓiɗɗo gorko ƴettunoɗo tan kaɓirɗe woni tan pisole fanude kamum wine waroya ɗum fottinone mawɗo goto dañɗo duuɓi 66 mataw wonde kulol ha faɗɗi ko faɗɗimo ko noon mbeɗi sikki tan ene jari ɗum jobjoɓɓe sisiɓe ne gandi ɗum hawrude kural walla mbiyen hawrude pisole subaka kam hay goto ñagaki ɗum Allah garene jayde Le Soleil jayde guendire finiri tan ko arde teero wiide oɗo saaha hewɓe nani payi toon caggal nde ganduɗa ko balɗe 15 ɗe hay goto yoɓata ɗum ɗon noon hewɓe so fini ma ja ƴettoya teero dawa liggoya liggorɗe mumen so jippima kadi dawa ƴettoya ɗum kadi wonɓe gandani bandiraɓam walla mbiyen dendiraɓam sisiɓe jobjoɓɓe wonɓe ganduɗa ngalani haaju kañumen so fini jolat hen tan gam andude teero no way e kadi holko tottirta hewɓe noon mbi teero jawgol muɗum koko ganduɗa ƴewtidama banggal gongal ƴewtidagal e réseaux sociaux ji ɗi woni tontine walla mbiyen pied ha nder réseaux sociaux ji ɓe mbaɗi hen ko ganduɗa kañum woni losko yañgo kamɓe jayde Le Soleil. Caggal ɗum garene jayde quotidien Le Quotidien mon ji ɗo ndiɗo sac guerte ɗum noon
oɗon gandi ko banggue ndema guerte haalete ɓe mbi tan ɗo joni gardiɗo laamu ngu fawti taxe uji fawno e dow moɓɓe ɗi gam tan ɓurde hoyɓinde ngal ɗon banggal liggorɗe moɓɓe saabu ne anda ndema ka hikka yarani noon foof ɓe garti kadi eko riwta toon to assemblée nationale woni tan projet de loi mo ganduɗa fonno ko wadde criminalisé tan banggal debbati gorkati e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon koko sala toon to assemblée nationale jeyde libération ari ko ganduɗa ina hawni kono ni heewe nder leydi meɗen oɗo saaha woni banggue cukalel ganduɗa koɓe yanɓe dow mum toon to ganduɗa kañum woni Grand Médine oɗo noon debbajo kañum nangguno cukalel ngel dañi tan ko duuɓi 15 nder galle muɗum cukalel ngel noon e wiide muɗum nde hucciti e tan ñawoɓe wi ko kanko debbajo ɓiɓɓe makko ɗiɗo worɓe ne gondanno e makko saaha foof hayso welaka ɗum ne nane nder jayde libération kanko ɓiɗɗo debbo noon mawni ko debbo wi ɓe mbannomo tan ko maccuɗo mabɓe aɓe maccuɗo mabɓe ɓe mbanno ngel aɓe gonda e mum nde ɓe beela foof kanko ngel ɗon ɓinguel dewe ganduɗa amo jogui rafi ɗi ganduɗa ete ko rafi hoore ɗum noon woni ko ganduɗa oɗo saaha nane junggo lawol kanko debbajo wonon nde wonamna o wi tan ko kanko ɗum o yinno tan o yinno ko jettude ni cukalel ngel o hokka ɗum goto e sukaɓe makko saabu ko yurmede tan o dañño hakkude makko e ngel ɗon ɓinguel dewel dañguel duuɓi 15 oɗo saaha ko haalete e jayde stade coftal ɓalli kañum uddata damal woni 19 ɓe ganduɗa kamɓe goni fettoɓe banggal barode meɗen yaaɓe toon to Bafoussam oɗo saaha ni heddi jeenayo ɓeɗo gondi koye rafi coronavirus heddi ɓe nani paɗe toon yette e oɗo saaha ɓe mbi yete ka cuɓaɗo walla cuɓtaɗo kay eko fayete e banggue zobes mo tan FIFA woni Edouard Mendy omo jeeya e tato ɓeɗon e oɗo saaha tan jeeye e tan finaliste uji tato fotɓe subede ɓe ena sikka noon ena daña kadi yakare kanko oɗo ɓiɗɗo gorko mo jeeye e subteteɓe kanko Edouard Mendy saabu banggal makko ena mantini e nder liggey makko mo watta toon to diwan Europe ha tengtiɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko Bouna Sarr ne amone miije wonde tan solution goye banggue joueur ɓe saabu oɗo saaha tekki tiiɗi muusi koye ɗi konngudi uddeten roɓɓindu jayndeli meɗen udditen eɓɓore wonde e oɗo subaka alhamisa hannde woni no gowirɗen waɗirde ɗum saaha foof woni tan arde eko ganduɗa kañum woni gueɗe rendo e nder leydi meɗen gueɗe rendo noon hannde ruttata tan e rafi coronavirus walla covid-19 saabu ƴewtidama nani heewe nder leydi ndi newi tef nani heewe adunaji ɗi ndewi tef kono noon ɗum haɗani otoji ha joni nana ɓitta yimɓe nani jaaha eke ko ganduɗa ko kañum woni kewuji eko way noon ina ndenta toon kala jaaɗo e kewuji walla dente baɗe noon artira rafiji so wiyama de 29 ha tengti balɗe 5 kawuji kewɗi ƴewtidama e lewru janvier ko lawol tigui saabu hakkude 29 ha tengti balɗe 5 koko ganduɗa Sénégal heewi dille no feewi saabu conseil uji dañi dille kewɗe meeting ngaji réunion ji eko way noon dañi e nder leydi meɗen te ɗum ɗon koko ɓurata yannude rafi o saabu nde rafi o wiya naate e nder leydi ndi tan mo jiiɗa fof ko nani jogui mousoir so daƴƴani nani ñitto ko mabɓaɗo hani ronki haalde te mabɓaɗo hen fof tawde yimɓeɓe ko hulɓe seeɗa ngal ɗon banggal jaɓata yaade hôpital haade wiyede gondi koye covid walla gondi koye ɗum ko ganduɗa ko kañum woni banggue oɗo rafi jewtinaɗo ha joni tan naate banggue covid-19 o kono ko rafi tan te rafi safrete ko rafi tan te rafi rentete te rentade noon gandon tagani ni dandude kono noon yo goto fof wat ko foti wadde ko tan ha gongol so heeɓi ɗum ma darto wiya min ko ponnomi wadde komi waɗi ɗum e kadi ñagade tan yimɓeɓe so tawi neɗɗo o maɓɓama yo rento no fewi yo haɓɓu masque muɗum hay so tawi jooɗaki galle muɗum saabu finde jooɗo galle muɗum weeɓani woppa liggey mum e ko way noon
kono noon yo haɓɓo masque yo rentu yimɓe ɓe wiɗo ne salmina ɗum fo yo wi jaafoɗa kono mbeɗe mabɓa saabu yimɓe ɓe kadama tottodirde juuɗe kono ha joni ina jokki ina laya goto fof nana totta goɗɗo junggo saabu sikkata ko so tottani junggo tan ma wot ko neɗɗo wi ɗum walla ko ganduɗa ma ñiŋir ɗum kono noon so neɗɗo mabɓama yo nanggu juuɗe muɗum so tawi wawa hebde galle mum jooɗo tan ne yahay haajuji muɗum hoto salmodire yo reno kadi baɗade yimɓe ina doƴƴa walla baɗade yimɓe ina ñitto to yo haɓɓu masque muɗum yo haɓɓu masque mum tawde yimɓe ɓe joni ko woppitɓe ha goppitiɗal goppiti ko juuɗe mumen e ngal ɗon banggal kono rafaɓe kam yo mbat feere hay so tawi ko mabɓo saabu mabɓo tan ina anda ina yaawi raɓodirde ala ko ɓuuri yawde raɓodirde rafiji ko ɓuuri mabɓo saabu ina anda corona rewata tan koye mabɓo ɗum ɗon noon so neɗɗo mabɓama tan yo rento no feewi ƴetta leɗɗe muɗum hay so tawi ko pharmacie jaaɗa ma windane leɗɗe ƴetta leɗɗe ɗe ɗon mbaɗa traitement ma no hannirta ni ha mabɓo ngo yaltay ɓandu ma wiyaka noon mabɓo fo ko corona kono noon oɗo saaha grippe o nane nder leydi ndi te goto fof wiyata ko komi baddo grippe ɓandu nana muusa hoore nana muusa ñette nana juppo goddol nana haaɗa ɗum ɗon fof neɗɗo jooɗo wiya wondani rafi oɗo kono noon ko noon tan so rafi ari ko noon tan nanguirte yo Allah dandu en yo Allah ittana en oɗo rafi ha laaɓa cer e nder leydi meɗen e aduna wo fof ha yimɓe mbawa ruttade e balɗi e ɓerɗe deeƴƴe e liggeyaji mumen koye ɗi konngudi guddeten ɗo Bintou Diaynde meɗen e oɗo subaka hannde mon jiiɗo noon Baba Moussa Niang ko ɓoyani seeɗa so Allah jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno gondunoye e mo ganduɗa kanko woni Mansour Sow alias Thiat e banggal caméra o banam gorko miñam e wondude tan omo ganduɗa ko kanko woni Ibrahima Thiombane.